julɓe e nder leyɗele meɗen ɗe gonɗen ɗe ina keewi sifaji wonande onen julɓe. Eɗen jogii juldeji ɗiɗi ɗi gandanɗa ko ñalawma juulate, ene jogii juldeji ɗiɗi ɗi gandanɗa ko jamma waɗate. Juldeji ɗiɗi ɗi ñalawma waɗateɗi ɗin ko pummanteɗi ko jahanteɗi ina juuloye beetawe e pottital e boowal. ɗum woni julde korka layidal fitre e julde taske layidal kabir la layidal ahad. ɗum ɗon noon ko gandanɗa koko tawano guilay annabaɓe walla nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam noon waɗatano. Caggal muɗum noon juldeji ɗiɗi gori janti hen hono julde haran e mawludu. Julde haran ko jamma ko julde nde gandanɗa ko mayirde hitande walla darorde hitande, ko ɗum darorde hitande ñalawma battuɗomo sappo ɗi. Mawludu ne ko jamma jibinande nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko nden waɗate. Kono ɗin juldeji kiɗi jamma ɗi pummantake walate ko innude Allah walla haran o horete ko balɗe mum ɗiɗi. Kono aduna o wahlima hande tawama won hen ni battini fummanoyde haran. Nden noon waylo wayloji kesi kadi nan natte diine l'islam.